en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmitoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jaminoɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendagal hettiyankoɓe weltare TV jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñay windere feeñay ɓataake bindaɗo mawbaare 3 siilo hitande 2023 ɓataake men ko faati cariika rendo ɓataake men cariika talata 3 siilo 2023 eɗen gadro ɓataake men o artude men seeɗa e heblo sukaɓe Afrique woni has SA nde ganduɗa ko cetal darigal walla ko lekki loraki gila 2015 e mayirde mum ha waɗi fobre mawde waɗi cate ha ganduɗa so tawi ari to kiidira ɗo hande ma tawɗon kuɓeje cupitiɗe jaade ha teera baafe mum kala cenga berka ma yiɗum yitere maɗa waɗi ɗum ko ɓiɓɓe fulɓe dariɓe yurnitiɓe yonti ngalɗinen sukaɓe men to mbadi gandal e to mbadi pinal e needi taɓe mari fina tawa mabɓe ɗum woni hanki e nder yewtere men gandal ko mbiɗen cage tout petit hande batteɗe nder guure men sukaɓe jangguinte en ko jime e ɗemɗe français tongo laƴel ñamde mburuji mumen ɗi gaddi gayni ɓe poɓɓi ɓe gami sukaɓe jeehi suka noon so jangguinama gamri e foɓɓude jimri ɗum woni hande rendo men kala cuhlel ngel jiiɗa ko gamowel tan hersata enen cage tout petit men ko heblo sukaɓe Afrique men gummani ɗen hakkude Sénégal Mauritanie Mali Gambie ha to Guinée noddama noon e kala bangueji ene satti hande biyowo gonɗo e réseaux sociaux mo nanata heblo sukaɓe Afrique ne saɗi kono noon manka ko yimɓe yo noto alhamdulillah kalɗo cetal woni ene jogui tan nottiɓe ne jarliti kala lewru ne piya ko ɗen piye jarlitaɗe goni ko rendinte kala mayirɗe hitande nelde e booñ heblo sukaɓe Afrique golle mum jokka so ɗum gasi kadi darto ha ko ɓulna ko kadi ara jokke eɗen gandi ne juuti dawal ngal ne juuti wona heblo sukaɓe Afrique ne maayi wona ne acca ala kono gollirte ni leeli ɗum tagi ɓe erima noon ko ɓooyi moni kala yo wat ko kañum jeeyi an joguiɗo naggue waɗ hen jogui mbaalu waɗ hen aɗa jogui mbeewa waɗ hen so gertogal waɗ hen so tuuba moƴƴa yeey mbaɗa hen janggo ma naftoro mbaɗa no Roi Hassan de wanno Roi Hassan de nde mahata
juma mo Casablanca walla min Casablanca Maroc o wi komi ruwa komi lamɗo mboɗo jogui mboɗo hattani mboɗo wawi kono oɗo henna juma mo jinmi mahde ɗo e nder ndiyam mo Casablanca ɗo wonande touriste men iwoɓe kala banggueji ma gar wangade oɗo juma mawɗo joɗɗo juɓɓuɗo jaaduɗo e jamanu kala ɓiɗɗo Maroc najo waɗi hen mbuɗu kala ɓiɗɗo Maroc najo gan sanga waɗi hen mbuɗu mum ko ɗin buuɗi ndendina mahara juma mo Casablanca jeeyi ɗum ko kala Maroc najo ɗum waɗi enenne mbiɗen heblo sukaɓe Afrique kala neɗɗo ɗo wawi wonde yo waɗi hen mbuɗu mum ɗiɗo henna galleji walla ɗe kuɓeje tati dariɗe ɗo keedira ɗo hande enen goni e mbadi gasde ha laaɓa ene rangane leydi gondi Mali nan ɗon Mauritanie nan ɗon Gambie nan ɗon Guinée nan ɗon yiɗa ko yo yaaj ha wona école aji ngarɗuɗi bawɗi yultodirde ɗemgal men fulfulde ngal e mbadi gotiri jangde nde e mbadi gotiri luure wodata needi ndi wona ɓe maro e culture mabɓe saabu neɗɗo so ala culture wawa jogade diine a wawa wonde diine mbiya aɗa jogo culture tubakoɓe a wawa wonde julɗo mbiya aɗa jogo culture arabeɓe saabu culture mabɓe e culture ma wona gotum no Allah wiiri ene Qur'ana mi tagui mon mi waɗi on kinɗe e leƴƴi leñol kof ne jogui culture mum hinde kala ne jogui culture mum koye nder on fina tawa o wawata marade e nder diine makko o wasa ñembude goɗɗum ko ene bonnanamo diine makko nde mbasɗen pine men nangtiɗen e pine tubakoɓe ko comci mabɓe ko comportement mabɓe ko ñamdu mabɓe ko gonka mabɓe ko haala mabɓe donkuɗen ñiiɓal e pinal e diine neɗɗo so wasi pinal o wasa diine neɗɗo wawa wurde diine neɗɗo wurata ko pinal mum o rewa Allah e diine saabu neɗɗo wawa wattude diine pinal kala nde jiiɗa neɗɗo riiwi pinal mum ha laaɓi o yomo watta diine pinal so renaki ko ngami o joltinta e diine walla o joltina ko ala e diine ɗum woni ko hefti en ɗum noon alay saago miccoɗen ƴeewen moni kala ɗo woni ene hatojina e heblo sukaɓe Afrique so ciment mbawɗa so jamɗe mbawɗa so kara mbawɗa so ordinateur uji mbawɗa so tableau ji mbawɗa so leece mbawɗa ko mbawɗa pop so panneau solaire aji mbawɗa so ɓoggi courant nanude mbawɗa so compteur mbawɗa so ndiyam addu ndiyam nanna ha yetto nder mbawɗa kala hen ko mbawɗa aɗa hatojina hen mbuɗuma ne hatojina hen ko dewal Allah de ko dewal Allah nani mbuɗuma ne hatojina hen ko Allah kadi waɗira kadi kala baɗɗo hen waɗiri hen ko mbuɗu mum ko saabu Allah waɗirani hen janggo fiɓi alɗude hen walla dañde hen wona nokku julorguel aduna ko nokku ballirguel ɓesguji men mboɗomi jibina aɗa jibina ɓiye nana jibina ɓiye nana jibina goɗɗo nana jibina ko jibinte ko foof ko heewi hen nehetake moƴƴintake a hulat mi hulat o hulat ɗum jeeyi sababu mbiɗen ko ni de feewa sa jangi hay soko tan a jangi hay soko hisib goto a wawi a ɗiggini hisib o a woni hafiz qur'ana a jangi hisib o a moƴƴinimo a wawi hadis a sellinimo a wawi sariya a sellini tene kadi aɗa wawi bindol bawgol wonde foof so français so arabe so anglais so pular a waddi hen meccal bawgal wonde aɗa jogui pinal ma an ka galo ko ɗum ronka ko ɗum woni ko heblo sukaɓe Afrique yiɗi suka o seeɗa mo jogui o barke wona hen holko barkinta ɗum barkinta seeɗa o ko ɗiggude e sellude hisibo goto ene sellini ɗiggi kala hen simorde o membi o fiyanma ɗum ha moƴƴa ha sella kadi o firanma ɗum ha sella waddanma hadis celluɗo o rutto o windanma kala bindagol o jangganma omo jogui meccal makko omo mari e pinal makko hol goɗɗum ko jiɗɗen o ɓuuri hafiz mo yeyta bindi mo ala meccal mo marake pinal ɓuuri goɗɗo joguiɗo diplôme uji ha heewi ne lemmini ɗi anglais ɗi français ɗi espagnol ɗi arabe walla ni ɗi goɗɗi tawde haali kala ko kuwa tawa ala foof ko naftaren haydara koko waasi pinal
koko bonniti pinal riwtineedi addi goɗɗum ɓakki e men ala ko mbawɗen fode koye juuɗe men woni deste men koye juuɗe men fof koye juuɗe men hoddiroji men fof koye juuɗe men goni a gollat tan laato a waɗat tan laato Allah ɓe mbi hoddirat neɗɗo fewjat a fewjat Allah hoddirat pewjen Allah hoddiran men ɗum hoddirgo moƴƴo en mbiyata tan jamanu ko niwe ko hoddiroji Allah jeene yimɓe ala Allah tooñata jiyaɗo mum ko fotino celtel tamrore nono wi ko fotino gabbel zarra e nder leydi Allah tooñata ɗum jiyaɗo mum ko a uddat haqqille ma gudda ɓernde ma gudda guite ma calɗa yiide ko poɗɗa wadde ko takka Allah nden takkere ka ñawdo e Allah hande enen fof ken takkuɓe Allah goto men fof ko Allah de ko Allah hoddirani ko Allah taw ko sa ƴewtidima alhamdulillah Allah wi tagma serduma e jawdi ha laaɓi Allah wi ka tagma serduma e jawdi ha laaɓi o wanma ko neɗɗo timmuɗo ƴoƴƴo pinɗo joom haqqille joom ɓernde joom jiiɗe miccotoɗo ɗanotoɗo pinowo tuyeteɗo mo Allah wimi honni ɗum hakkude jeeri e waalo caggal nde o teddinma o wima leydi nani jeeri ndi e waalo ngo diƴƴi giwoje dow e gonɗe maaje fof ko an jeeyi ngaluji nana e nder leydi ha heewi ngaluji nana e dow leydi ha heewi ngalu nana hakkude ma yimɓe ma ha heewi ngalu nanɗo ha heewi ko orata ko hunata ko meelata ko hijjata ko gaɗata ko joggata pap ko onon jeeyi neɗɗo tawi Allah hoddiranani mi taw Allah hoddirani ɗo tubak serte men tubak nde jaaɓi Allah tan jaaɓi ko wittude andi noon neɗɗo foti wa tan kono gertogal ni neɗɗo fotani wasde wa no gertogal kal nde fini wittat wiɗɗa yaltina gilɗi yaltina kowoje yaltina gabbe yaltina fof ɓab yaltinata ha yokode mum heewa joftoya an mbiya wittata wadde seeɗa mo joguiɗa maya kumpaɗo majjina won rewaɓe hande heeɓa ko majjuɓe majjinoɓe ɓenne gandi koye men won tuumaɓe ndewa ko majjuɓe nana majjina yimɓe kalata so wona ɗemgal janangal teni ko kalata ko tan ko ɗemgal no comme pular ni taw ala foof ko fiidir ɗum e diine fiidirani e nelaɗo fiidirani e diine fiidirani e qur'ana fiidirani e peewal fiidirani e développement ko haala meha ha bawan mansura gasi ha joom heɓe hen cakkude walla inde walla faaro walla tinede ni foti taw ala pop ñiiɓal gongal hen ala foof ƴoñorgal gongal hen ala foof malu wongu hen ala foof développement gonɗo hen woni ɓamtare ɓamtata ndema ɓamtata gaynaka ɓamtata awo ɓamtata pinal ɓamtata diine ɓamtata haydara ko haala tan ɗum ko enen koddiran ɗum koye men batten haqqillaji men e hebla sukaɓe Afrique kala joguiɗo ne hattani so leydi joguiɗa terrain joguiɗa e Dakar walla Nouakchott walla Banjul walla Conakry walla Bissau walla Bamako aɗa sohla so tuufere ma so tuufeje ma so jamɗe ma kala ko wawi wonde aɗa sohla waɗoɓe ko waɗoɓe ko yarlitiɓe guila 2015 ne mbaɗa lewru foof jomni itta seeɗa ko dañata waɗa hen hay gortinata kaari ne waɗa o wulletake o luuketake mo waɗatene lewru fof mono waɗa so hitande maayi ɓe ndendina ɓe jokka golle ɓe kewani pifi ɓe kewani batuji ɓe ngala cérémonie ji ɓe ngala wiide hande amin mbaɗa manditare amin amin gulla amin luuka min mbaɗi ɗum ɓe ngala ɗum koɓe ƴuriɓe tan ɓe golla tawtuɓe ɓayde ko leñol ngol jiɗɗa ko leñol jinganta ko sukaɓe jinganta ko gandal kalata ko ɗum woni darde ma ko peewal nani wiyoɓe gendiyankoɓe notoɗe wiyoɓe ko yontaɓe notoɗe sernaɓe leñol almuɓe leñol ko enen ballete notoɗe hamni e leñol men tan kala ko gummaniɗa a weelat
heddimi yo Allah wallu yo Allah wallu yo Allah wallu aɗa sippira hen tan yo Allah wallu yo Allah wallu aɗa fomnodire pomne ɗakket ɓe garata ɓe nanganma ngal koyngal ɓe nanga gaadi ala kala ko gummaniɗa ko an tan sippirte hen ko pomne ɗakket ha mbutta ɗum leydi ala mbuttuɗa e leydi sa ene leydi ɓe jalma o mi anduno ko feƴƴigo ɗum yahata leñol ngol yahata min gandi no ɓe battinto wiide so yeehi ɓe mbi o ɗeɓi mayde de ɓe jaɓantamo de ɓen ko ɗeɓi mayde o ko feƴƴi seeɗa o maaya ɗum noon en jaltaɗe ɗen gueɗe jalteni ɗum ha laaɓa jalten e ɗum ha laaɓa kala gummaniɗo komba ballen ɗum galle ko komba so ɗe ɗum ummanima galle darima woni kirowo wi o galle mi waɗanmo o wonat darnima hirande darnima galle darnima foof woto daaremo tan omo fomnodira e galle tan pomne ɗakket galle sokka mo fiyamo e leydi walla o fiya galle e leydi walla mayde fiyamo e leydi heɗoɗon goyamo ballodira e makko kono fof yo nanngu banggue poolon ni tan yarata kala ko gummani ɗen nanguen hen poolen hande sinno goto min fof nanguen hen sukaɓe toon en pooli kono nanɗo waɗa tan hankkadi ni joɓɓi dewaɗi men anda wiyete men anda yana ummito ko yimɓe garani kala ko ummana ko noon ko noon ne wayi suudu men SAS wullama ɗo luukama waɗama otoji jeehi banggueji kala ko ɗaminano yo yimɓe gar ko yimɓe garani ko ɗaminano yo ar ko ene ngakki arani yiɗano ko yo en naar ha kewen kuufen leydi men kuufen gaynaka men kuufen aw men kuufen pinal men développement joni leydi men nani waalo e jeeri ndemendi karpat wona noppi ɓoli leliɗi gaynaka wona bertendi wotiri awo ngo wona daɗɗudi wooti pinal ngal lombo hakkude ɗo développement dañi joni goto foof ɗo wela bariso ɗum wonno miijo Abdourahmane Ka ha hande ko gon miijo yahata alhamdulillah hande société nana golla ene yaari yeeso kono ko sohlano yimɓe ko jattini arani ko ɓuuri heew holnaki no yimɓe mbiyata so tawi ko ni tan guurɗen woɗɓe gara kefto men noɓe keftori ɓe data men ɓe daɗa men neɗɗo goto wawa jogade neɗɗo goto wawa wonde neɗɗo goto wawa développé neɗɗo goto wawa ɓamtade ko yimɓe ndentata ɓamto sanani état wona neɗɗo goto ko état wawi ko leñol wawa ɗum koɗa e ngoye wuuro nana oɗon coynodira guila aduna mon diida haytiɗo jaaɗo mbawa wadde godron l'état ara joni waɗan mon godron oɗon ndewa hen oɗon belti holko saabi l'état waɗi ɗum ko dental timmugal ko l'état noon ne kaydi wayi enen sen denti en goni ɓodde wotere law ndungu ɗen wat kala nodduɗen garen hay goto wono jattino kono joomen yiɗɓe tinede ɓe jattino mbiya ɓayde wona minen miiji walla ko naggam balla mi teddiniraka tan mi arani neɗɗo fotani won toɓɓere wonen jiɗɗen nadde garteten koye télé fulɓe télé radio fulɓe international télé radio fulɓe international yiɗɓe yuɓɓinde jeeɗiɗi nduɗo lewru siilo taw ko ɓuure kenkeli ba woni sippiro men lambaji men ɗi ganduɗen saabu sen mbi lamba ene tiiɗi ɓiɗɗo pullo mo anda lamba saabu lamba ko addi rendo men ko ene tiiɗi hol pine gadduɗo ɗum kalɗo lampa honkuno a yiyaɗi yontaɓe jaltat wuuro ngo weltoto yimɓeɓe garat go sippiro ngo ko sport so yimɓe gari darata ko sport kadi kala mbir mo jiiɗa ƴelliti wuuro mum heddoro ko wuuro makko rokkanimo teddungal kala mbir mo jiiɗa o ƴelliti wuuro makko wuuro ngo ruttanimo teddungal saabu kala mbir mo jiiɗa noddirte ko inde wuuro mum kala nde nodda joftinte koye wuuro mum sa wi kaari to wuuro kaari to wuuro kaari to wuuro kaari ko gure ɗe goni ɓe duttani mbiruji ɗi teddungal nokkom hande sernamen mawɓe ni kala mbiɗa ceerno kaari mawɗo tan wiye wuuro kaari adino ɗum ko sippirteɓe lambaji
ɓe ƴelliti gure ɓe nawi gure ɗe ha yettoyi won nokkuji ha hande won wuro ngo nanata nañirɗe aɗon ko mbir mawɗo walla mbir tokoso. Gure ɗe ne poti saha ittande ɓe gueɗal wonɗo ɓe jooɗi hay koɓe ñaami ɓe ngala walla ɓe ngala galleji walla ɓe mawni ɓe ndesi ɓe jibini taw joomum wuuri tan koye doole mum kono ko waɗani wuro ngo ko rokki wuro ngo ko hay goto rokkani wuure. Aɗa noon fi terasuji maɗa terasuji maɗi ɓamtani wuro ngo rokkani wuro ngo inde rokki wuro ngo inde kanko e doole makko ɗe o waɗatno. ɗo ene kadi ko défaut mawɗo. En mawninta hay goto, en mawninta mawninɗo wuro, en dokkata gueɗal mawnuɗo wuro. hande ɗen jogui won yimɓe nana e guure men sa wi joom inde mum pat kalɗo mbiɗa inde nde joftinte koye wuro ngo. kaari wuro kaari taw noon on mbiɗo wuro kaari o meeɗa ya wuro kaari kono mandi kam kaari ko wuro kaari. On kaari mo wuro kaari o kaari foti ko teddinede par ce que o nawi wuro ngo ɗo hay goto yettinani wuro ngo. ɗum jeyno hanki sababu lambaji men e nalankoɓe men hoɗoɓe en e goɗɗumen e woni sernaɓe men. ɗum ne ko hunde mawde wande fayida jarde accude haqqille. radio télé fulɓe no yarini ko ni woni ko mbiyannoɗen ñande kala so eɗen mbaɗa pine men nodden hoddiɓe men. en jii erago ɓe eeri ɓe noddi safalɓe ɓe noddi serraɓe ɓe noddi jolfuɓe ɓe noddi joolaji ɓe noddi sarahulleɓe ɓe noddi kala leñol tawetengol e nder leydi Sénégal e ko taari Sénégal. ɓe ɗaccani Mauritanie, Mali, Guinée, Gambie, ɓe ɗaccani haydara. kala garɗo stade ma yi pinal fulɓe ngal anda tigui ngal pinal ko bangal fayida. joomum daara daña ko nawti. ɗum woni ko mbiyanmi so eɗen mbaɗa 72 heures walla eɗen mbaɗa gueɗe men nodden hoddiɓe men gara inviten ɓe dokken ɓe lettre uji délégation mabɓe yo ara ɓe gara ɓe garda e caméra ji mabɓe ɓe garda e jaydiyanko mabɓe ɓe pilma komen ko kalnen ɓe komen ko ɓe nawa ɓe pawya komen ko. wona noon joni koreji men sarakulle mbatti wat ɗum waɗi hande so mbaɗɗo festival soninkoɓe mboɗɗamini hikka waɗata ko nokshot fonno wadde de ko Banjul dirtina. wona en jii hande no ƴellotiri e nder windere nde pine men so eɗen mbaɗa nodden hoddiɓe men e nder nokkuji men. kadi pine men cuɓoɗen wuro manggo mbaɗen ɗon ko wayno hande eɗen mbaɗa pinal mbaɗen Wourossogui walla mbaɗen Kayhaydi walla mbaɗen Kaayi walla mbaɗen Ñamanari walla mbaɗen Bafata walla mbaɗen Labe mbaɗen wuro manggo taw hohoɓe mawɓe so ngari ne keeƴe wuro ngo. wona ɓe jiiya pinal ngal ɓe ganda pinal ngal ɓe keptina pinal ngal ngal watte e patrimoine uji windere watta tourisme en so ngari gaddata ɗumen ko ɗum. ɓen waɗoɓe ɗum ɓe mbatta dañde hen guura hen aduna ko ni yarata. wona kala ko jiiɗa Allah tagani men ko ha guuren hen wona ha pijen ko ha guuren hen. ɗum woni culture mo jiiɗa o ko ɗum tourisme en jiiɗi. tourisme sa yi hande Mauritanie en uddete demmude wonande iwoɓe Europe ne gara Adrar Atar ene bellita e ceene pawtodirɗe ene kolle deggodiral gueloɗe ene kolle gueɗe garɗe ko fina tawa moftaɗo ɓen guuri hen mbatton cuuron ndefa ndefuji men damɗi ne mbaɗe tewne ƴakke atuji ne mbaɗe aɓe mbango e ceene aɓe binda aɓe bitta aɓe banne gamri safalɓe aɓe banne gueɗe kewɗe aɓe kongane gueɗe kewɗe haruji mabɓe. holko saabi ɗum ha ɓen guura hen. tourisme en so ngari acca ko gaddi ko jokkodira e mabɓe gossodira e mabɓe numéro uji téléphone aji ɓe jangga e mumen ɓe jangga e mabɓe wuro ngo ƴellito kala jeeyowo yiito hoore mum moni foof ɗo woni daña jeeyowo tew o daña jeeyowo ataye o daña jeeyowo ndiyam o daña jeeyowo ɗum o daña cuuɗi balteɗɗi joomum daña. ɗum woni ko culture nafata. ɗum noon télé radio fulɓe no yuɓɓiniri ni no yaadi jamanu ko hunde wande fayida hunde moƴƴude ko hunde kadi fonde wattede haqqille. ngal ɗo pinal ngal meeɗa ka waɗi taw en meeɗa yihi leñol gongol yuɓɓini ha noddiri ni hono ɓe noddiri leƴƴi ɗi kala ni firti koɓe gudditi demal ngam ñootodirde hakkude pine leƴƴi ɗi kala. ɗum ɗo ko hunde wande fayida ko hunde fonde jangede ko hunde fonde
rokkede coftal rokke encouragement ji moƴƴi ɗum noon jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe ene yaade radio télé fulɓe ko waɗi ko amin belti hen no feewi toɓɓere wonde cariika nde jiɗen uddirde ko bonnude hoolare neɗɗo rento bonnude hoolare kala bonnowo hoolare wona aadiyanke sa wona aadiyanke a wona julɗo sabu Allah wi ko yiɗa pirtowo aadi Allah yiɗi ko aadiyanke tabbiɗɗo e aadi Allah wi e qur'ana ko yiɗa piptowo aadi Allah yiɗa bonnowo aadi Allah yiɗa bonnowo hoolare neɗɗo hooloma bonna o hoolama o tottuma boutique bonna hoolare o resnuma haalis bonna hoolare o resnuma joom suudu makko bonna hoolare o resnuma ɓiiko bonna hoolare o resnuma sirlu makko bonna hoolare o resnuma kala ko wawi wonde bonna hoolare te ɗum ne heewe rendo men ngo bonnoɓe hoolare kala ko tottuɗa neɗɗo sa arti ɓerde ma deƴata so jawdi ma darintoɗa yo aynane sa arti a weltotako so galle ma tottuɗama yo hoɗane hen sa arti a weltotako so oto ma tottuɗamo yo dognane o daña a weltotako so galle ma tottuɗa yo maha a weltotako kala ko kalfinɗamo a weltotako ɗum ko haasidagal walla ko gañgu walla ka yiɗa o wona walla ka yiɗa wonde heewɓe ballama e nder rendo men ngo bonni hoolare hultini ɓen waɗannoɓe beele daña foftade huldeɓe hankkadi soɓe mbaɗi tan hoolare bonnete guitta dépense mbaɗa junkare o bonna hoolare gueɗe kewɗe hande ko ɗum tardini rendo men ngo gonen yimɓe joomen hoolare gonen hoolaɓe jiya min noon mboɗo yiɗi wadde kono mi alamo koolimi mboɗo yiɗi neldude mi maha ɗum kono mi hoolaki mboɗo yiɗi sodde terre kono mi hoolaki min natti hoolare hay goto mo kooliɗa fof bonna mo kooliɗa fof ñaama koolal ngel ƴakki awdi o nani way ko hunde tardinde rendo ngo musidɓe tedduɓe ko toɓɓere nde jinnoɗen yaññade kono hankkadi ni buuɗal yurmeende feri feeñi towi feññangue hewɓe nana nafla ɓene ngooɓa bongal subaka ɓene daaƴi gooleje ene ciifane caafa ko ɓiraɗam ɓene daaƴa laaɗe mumen ngam artude awoyde fof ɗo heedi ɓe gudditi botikaji ɓe nanay cuuɗi janguirɗi ɓe nanay duɗe fof yo Allah wallu yo Allah newnu gila e ladde ha e wuuro kala so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓataake men cariika mawbaare musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musiɓam tedduɓe